mari ko no wi'eten opérateur économique on fiota hege waroy hande do mi jetta example on e pita ide ngandi ka woni sutade do nyameteji di nayen ha borodi extérieur jama on no ani be marbe kalisi do non mi suto mi feuti na be njula be mede wontirbe ben konakri do surtout ka centre commerciaux ji hare jette jawle modon suto don intérieur déjà ta première des mesures ko atete wadede do ko jama on yaltu konakri o yaltira non konakri parce que iwonde no arde attaque no arde wada konakri o ina dum mi fala wide hege wonge sutade ngen nge mo yati ta jama on fo ino jodi nyodiri konakri sabu konakri awetake sonyetake koko awa no kugowa na sonyede arde jama on si duiti ke ton premier avantage wado won taw sonjaaji in duitan to ben tawobe ko be yobu luwaye be yoba pasi be yaabe dabbo ya ko wodi ko be adda be nyama siko interior ayo bata pasi siko interior burbe meden ben ino ciuri di tawata na be yoba luwaye premier avantage deuxième avantage et deuxième conseil ko jama on hani wadugol mbudi walidi di bembe tawata rei e fami wonde mata be yollu mbudi mabbe ka taxi yobete be mo be feuti tay agriculture leydi ndi di dayna tagodo leydi kala ndi di developpe eh, ko secteur primaire ji di ngana developpe de kono non woni bin secteur primaire ji ko agriculture élevage pêche et artisanat joni non enen dido di négligeant kala sutinado keriki ngi no wiide min mi janga fi yo mi wontu remowo sutinado keriki si ko wondo e dabude mbudi wi ako mi dabbi di ko fi wota mi turo e ngesa joni ngi ngi de ngandi mi do anditi kam onno to sokko ngai jaajiraabe en wada eno pionier hari mi nana eno be inna keri king ko lekki kori king remarena ko lekki doga doma ino juuti moja be ngandu be pionier be ngino andi dum don kono do ray ko fala wiude ngundu ngu wongo e arde do chuntuji meden din wata e remutun kaaba e majji se remi kadi kaaba e majji kaaba on wata wontu kaaba juudetedo yo wontu kaabaaje yornetede runtine lile dufe fi honnu fi yo turbe moƴƴine bantaraaje ɗen kañum kadi même chose fi yo toori moƴƴine yiltito ɗen e ɗin ñaameteeji ɗi marno ɗen fi honnum si en habborike porji ɗin heege waray jama o heege noon mo tawata hino waawa heɓindeede fewndo ɗo wiwde marɓe kaalisi ɓen yahe intérieur mi ƴettana en exemple pita kam e ɓuri maitrise ude ɗon haray mi reɗɗini jama on yo ɓe yaw timbi madina wontirɓe wano pita ɓen e timbi tunni se ndaari wano kollaaɗen timbi tunni no woodi kollaaɗe buyɗe tawata maaro waawete remeede e nder muɗum foñe waawete remeede e nder muɗum mi ɓurta reɗɗinde maaro kon surtout ka binde canɗi timbi madina si moƴƴini pomme de terre muɗum on tawa hara hina fi exportugol mais tawa ko fi fourniture locale jawle ɗen manki na leyɗe ɗen golloɓe ɓen no woodi iwɓe ɓen konakiri sukaɓe tawɓe ɓen fof ko bras valide ɓe yimmoɓe ara ɓe fewta ɗe cuntuji ɗo wiwɗen ko ndungu woni e sutade lebbi ɗiɗi si fawike ɗo haray en naati ndungu ngun wiwɗen cuntuji ɗin wata pomme de terre waɗe majje par ce que pomme de terre ka rima ka rema kan ñaamay kañum leydi ndi waɗay goɗɗum ngo wawitake remitede ɗon moƴƴa joni noon cuntuji meɗen ɗin ko kaaba wowa waɗede majji ndaare on kaaba bantiguel waɗa ñebbe muɗum on ko yoni yok jama o remira e ngal no woniri noon ko demal ngal allah sabin ɗin tawata heege waru en nde hitande wonde ɗo donc yiltito ɗen wiɗen bantara on aawe kaabaje ɗen aawe kono arana ko ƴakke juuɗe koko mare liile fiyo duufoye wonta ko moƴƴinirte turbe maɗum goɗɗum moƴƴidire ndappa faamon ɗum ɗo moƴƴa e mbaƴƴu wiwɗen ñebbe moƴƴine moƴƴa ko tawata kon déjà ɗum ɗon waaway ñaameede ñebbe on noon andi ton ino waawe moƴƴineede hay e si ñebbeeje ɗen warbaama ɗe liilaama si ɗe duufaama ko purée moƴƴo tawɗo kadi ko très enrichissant woodi tigaaje ɗen kadi même chose andi to wona wontirɓe ɓen kundara ko tiga kamɓe ɓe wuuri ɓe moƴƴinay gosi mo tawata tiga waɗete muɗum sénégal déjà ino tawa e richesse ji maɓɓe ɗin ko walli leydi ndin on demal tiga iɗen mari cuntuji buyka tiga kadi waɗete wattanen kadi yilay ɗum ɗon fruit ji ɗin e ngal ɗo
harafo wadaka fruiji ko tawata ko lesugol tun yakka confiture hino wawe wadede mango mango tigi no wawe lesede yorne lile mare piji bu no wawe mo inirede même chose kanyun kadi lemon donc wiuden futa on don mamun kadi mi yeggitaye sumbala ko ino don mamun bale ino don pore daka ino don ido fu mi do andi tari cooperative gino e mudun tawoji hibe marno hari e camion je mabbe den ko ittata marchandise on kanakoji adda ka marketiji dun do fu ko ma reactive si mi yewti non fi pita ko fi yo futa fu jangudo ko dami buri maîtrise de si mi yewti fi futa ina fi yo futa tun wado dun do ko fi yo lagine fo wadirni hoti gine kanyun kan no wodi ko be wata remude be rema moja be jetta konko be remi don be nabana kadi region ji luttudin ko remi kon kadi immo addana be kambe kadi wade ko be innata kon commerce local échange local gine forestière kala ndaka kon be wata wadde de ngandi maro kon fu ko fore woni yurde donc hande kadi njulaajo jetto biye mudum immo ya Chin ma Bangladesh ma Sri Lanka o komando maro to mo immo wada dum e batoje yo jettudi mbudi makko o fewta gesele de gesele meden den dere me moja si en wakilike dum yalten terrain politique kon taw fi o mesure do paske hege ngen singari ngialandaro de wondo FDC ngialandaro de wondo RPG ngialandaro de wondo e parti kala fautam perending ko water e boto ko hombo jasa tatampugol on jogi do mbudi ko nanani mbudi nafi ko si a hebi ka soda satene wonde arne nen do yaay hata wata ayata ay ko sodete ko mi yalaki joni non si den jogi surplus ido fop di gollede do e koko mi wi on da wadude jama on betarabe mayali parce ko don suti joni non ko yewtirten ko fiyo disposition ji jette mesure mo juuti mo dudi kono en yurbini mo tun hande do fiyo jama on famu tay njodo habbo den yo kammu ngu yanu e mere wotay njodo habbo roden be tawbe do ko politique kambe be woni wadude jama on les importe peu fiyo dun kambe si be nauni hibe ya e laptanji di tawata be wayi yobude ko be fala o be nyawndo si be jawni do prix carburant hande do ko bonji be jogi kambe dum mapinabe dum aninabe parce que si carburant yeyama 100000 francs kambe ko bombe jogi be soda yon carburant ibe mari kadi otoje kat kat je de tawata lawol si boni do kambe be arabe rewa dum hinja fetti arabe fetti bibe mabbe ko buri kon kadi lekkol ji si fermama do joni parce que nawnaare hino jali ma dum fi goddo wawa lebde ko ya nyaamiro ya bibe mabbe no jangude étranger donc dum kambe mapinabe enen non ko fewndo do hano de wattande ila hara en accirali be hore mede no mi wiri non mi tintingo si mi woli fi pita ina fi bayara e prefecture ji luttudi mi haja kay manji ko example mo mi ande mo mi jonni an o mo dalaba miji to anda kadi dalaba no mari diti dalaba no mari daw dum kan honno kankalabe no mari boje no mari nokkeli buy katawata nyameteji kala ko na nyamete kona kri hande do edi nyamma muji ko to woni yude donc an kadi yeltito da ka hodo mada investi sa to deja burta andude hodo mada ngon valorizango sai hande do chudi imbe no libede kona kri ko paske en akiti ko laade meden ne ko paske en akiti ko dori meden din bi chabino hande do sa nani exode rural no yewtede ma dum inne immigration clandestine yimbe no ma e batoje ko paske sukabe jodi be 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 yali ko be wadata alors que demandon imo don ko offre manki ko on offre no won den creyude andi to non ko investissement garanti ono be njulabe hebu be bin hakki yetti on risque don je vous promets au bout de quelques années hare don tawaye ben burbe risude e des sous régions leydi ndin ka wawle taake donc wakilo den ande yewterne hande do mi yurbinande en tum parce que mi do andi ko marbe hakkil e wi be mamum ben kanyun kadi sumbala ko ino ton bale ino ton katawata deja fewno do mi andi ke information bale hibe produce de moja jakatu jakatu tu nyame taake wi kono e sai hari mi do andirno bale mo jingol moja o ko yete pute hari be ama be rema ino dum do moja kambe deja ko don mi andi pute ko huse wiete bale dum buino wodu non
timbo memsos mido andika imali yembere nkambe hibe produce de kotawata ko Senegal numbe yaltini reino wano shuje wano konandi tie mudu do yodun don non hande kadi inne yaltino eto don ko fi onun goddo jodo do mo mayde hege mo jettude dun naba yeyo ya nokugo nanditi e annabi yusufu hoydu nokom na ijeedi didin e kanyum cawti din jeedi di don karay e ngala e juuti de yawterne do jama weltana ma fota fota e jurbini do hande jama on famay jette kadi disposition ji kala be njulabe wi on do mbudi modon di jogi don ni do yon immo yawon ha nokugo yeltite futa investi sonto même chose valable fi wonterbe hot Guinée ben même chose valable aussi fi wonterbe Basse-Côte ben joni non mouvement ji wadai parce que din non fo ko main d'œuvre on a créé de kala kabe do woni nyamete activité wadai do déjà tudi darne tare kabe woni non développer localité on non jama on kadi ko no woniri e nokkure won nokkure dem burti développer ko na créé duubi sedda no fejji ko na créé ko haado non ko kalum dum i woy do ngaro e dixi ardi do no alhamdullah ko non no yeyri ha hande do on pal plus de Conakry on pal de Conakry e grand Conakry ou Conakry et ses environs jogondirino ko ndu wadi dum ko yube intérieur yimmi ari nyobbindirto wade non joni le chemin inverse reculer yiltito de non à la source jama on ngare watta yila modja de yewtere do sakitende modja yewton kadi andon ndedo en fallowo en tawete ndeden fallito wo kadi en tawete fo ko en wadata